Bandiraɓe ko welama mawɗo hande kadi artude moɗon e émission mon Sénégal men taw koye chaîne men Windere TV. Hande ɗo gonɗen ene woɗɗi Dakaru. Gonɗen hande ko nokku ene wiye Hamady Hounare. Tawa tigui rigui daariɗen koye wendu Hamady Hounare. Eɗen kuccodiri e Codé Sarr jarani keɗen mbaɗi hen commentaire. Codé Sarr ko ardi fo calmina bandiraɓe. Eyi alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mawɗo Oumar Seydi Koumi a jarama. Ko adi foof en calminima en beltanima no fewi moƴƴere Allah kadi en ñaganimama en calmini kadi dendagal ɓesgu windere nde kala en jetti en jaari en calmini kadi dendagal ɓen daroɓe ayaw habrirde nde Windere TV tawi koye yewtere wiyetede Sénégal men dañde fartaŋŋe e beele welo baɗɗo en hande huccodirde ma ɗoyna yewtidema e nde ɗo yewtere sikki ala noon sa namdi men hooli enen eɗen mbawi haalde koye men taw koye hojomaji dabɓi saabu eɗen gandi waktu o rokkani hayso tawi en jiiɗino ɓurde yidde yañade oɗo ko woni e kayitaji makko Youssouf Daouda Sarr jeeyaɗo nokku ɗin wiye Aram Sare kono ɓuuri lollirde ko Codé Dieynaba Wele walla mbiyama Codé Sarr kewɗo innetorade jaati goto elmo El Hadji Tijani Anne en mbi tigui yo welede wone makko kanko El Hadji Tijani Anne kanko e dendagal jeeyaɓe Allah ardi ɓen hoode Sare gonga ɗum noon mawɗo Oumar mi salminima mi salmini dendagal ɓen yeeɓiyankoɓe ayaw Windere TV en beltanima kadi aussi Baba Ndiaye eɗen gandi kanko ne won ɗo en mbimo tigui moƴƴere Allah e makko ko welem caggal nde calminɗa bandiraɓe kalanɗaɓe hooli o kono min jiiɗi ruttade de 7 ans à 25 ans 30 ans soko tawino min membotono gorko Aram Sare ɓuuri gorumo gorko ngabba e ŋurali cangol ŋuri gatani somin mbima de 7 ans à 25 ans 30 ans à 35 ans holto neɗɗo o tawete holko mbiyata bandiraɓe eyyi ɗon en beltoto no fewi saabu Codé Sarr hayso tawi jaar muɗum juutani hewani dañi kam ko keɓɗen hen saabu à l'âge de 15 ans walla mbiyen 7 ans caggal nde natɗen école meɗen primaire en jeehi ha ɗo nokkuɗi ne wiye 4e ko ɗon goppirɗen école à part ça en duttima e métier kewɗe hayso tawi en gartani e majje saabu en kewani ɓurde junora toon nde wonno en keɓani toon seedan faago nde jaaɗen ha l'an 2016 ko ɗon garɗen hankkadi e média ɗon natanɗen hankkadi meccal ngal ɓurɗen suɓade gam yaadude e ɓesgu leñol ngol ala noon ko saabi en suɓade ngoɗon suɓago walla mbiyen ngal ɗon gueɗal so wona on mo daranɗen kettoton ɗen woni El Hadji Tijani Anne fodde jewte makko e jaɓɓal makko e kira makko fewde renda makko saabi enenne joguiɗen ngal ɗon pellital arde e média gam wawde haaldude e ɓesgu leñol ngol ɗum ko en 2016 wonno sikki ala nde yeehi ha woni 2018 en dañi ɗon fartaŋe wawde hebde seedan faagu meɗen garwaniw to banggue journalisme en pulaar et en français mais aussi to banggue partie technique woni to banggue fannu karallagal koye on saaha en mbaɗi ɗon hitande lebbi jeegom dirtuɗen seeɗa paaɗen e haalirde wiyetede PTFM on saaha en goni ɗon hitande lebbi jeegom nde ummiɗen ɗon ko ɗon on saaha natɗen e nder diwan Damga paaɗen ko nokkuɗen wiye Ndendori e haalirde wiyetede Rev FM Rev FM nde garɗen en goni ɗon duuɓi ɗiɗi Allah rokki en fartaŋe kadi wadde ɗon gueɗal e nde ɗon haalirde wiyetede Rev FM nde duuɓi ɗiɗi timmi sikki ala ko ɗon mbayniɗen ɓesgu leñol ngol duttirɗen kadi nokku meɗen jottiɗen fodde lebbi 4 koye on saaha kadi dañƴen fartaŋe wawde jokkodirde e haalirde wiyetede Hounare FM mboɗo sikki ɗon koye nokkuma mbawɗen jokkodirde mabɓe kamɓene kene tolno hande e hitande lebbi 6 donc mboɗo sikki somi raɓɓikinima tan mi faami kadi jabtade namdal ma ko ɗum ɗo woni ko keɓɗen wadde e seeɗa e jaar meɗen caggal nde garɗen tigui e banggue média ceerno Codé neɗɗo so woni boowal ko soynto nder ko wona gotum caggal nde gonɗa boowal a suwa nadde manan e radio ji ko miijoji kewɗi e wonande neɗɗo o mami yaha mi waɗoye radio somi naati radio ene wawi ko ɗum tawami toon ko ɗum tawami toon caggal nde Allah newnanma puɗɗiɗa radio e hitande mana nde mbiɗa nde gonɗa hen fodde wonde hitande duuɓi ɗiɗi duuɓi tati beele réalité mo jennoɗa nde gonɗa boowal nde jaaɗa ha natɗa e radio tigui rigui ko on réalité tawɗa nder walla ala ene woodi ndekete réalité goɗɗo mo jiida e mo mijotonoɗa o eyyi mboɗo wawi wiide réalité ji ɗi koye fannuji ɗiɗi certuɗi nde gonɗen boowal nde en cuwa nadde en keeɓi hen réalité saabu ko en dañi hen pusɓe men ha dañƴen fartagagal wawde nadde e média
minen daɗɗen e média kadi eɗen mbawi wiide ko ɗon keɓɗen réalité ɓurɗo yaaje ngam wawde nanodirde e rendo ngo saabu ko ɗon lottudu meɗen ɓeydi yaaje sarade e nder windere nde ha ɓe mbawi kamɓene teskade e nder jewte men ɗe juɓɓinten wawde hande o kadi famde haalande meɗen haaɓe tawri hen e yogoye won gueɗe donc kam ɗo garɗen tan e banggue média ɗo ko ɗon dañƴen fartagagal wawde ɓurde yañirade e nder rendo ngo saabu ko adi ko mboɗo ara e média e on saaha eɗen mbawi wiide ko jilluji mbaɗanɗen hayso tawi mboɗo jokkiɗi ha hande yaade e nder rendo ngo hayso tawi ko wuuro yo wuuro walla nokku yo nokku dañen wadde ɗon hono no annama conférence de presse ni walla wadde ɗon yewtere huftidinde taw koko fewti e banggue mbaɗi fina tawa jirtinde e banggue hanki o ko mawɓe meɗen jagguno ene gonirno etade wawde tambade ko fayi arde ko so arino ɗum ɗon holno wawata hande o kadi tamborede ittata noon ɗe garɗen e banggue média nde ko ɗon dañƴen fartagagal wawde ɓurde yañorade hande heɓɓe en famamu e banggue mbaɗi jewte ɗeɗon kono noon réalité ji ɗi e ɗina e banggueji ɗiɗɗi foof kono noon ɗi ɓuuri tengtude koye banggue média o saabu ko ɗon hande rendo ngo ɓuuri wawde hettade en walla mbiyen ɓuuri wawde ni nande en fannuji ɗi foof caggal nde cuɓiɗa wadde e radio Allah newnanma naɗɗa toon so tawino min mbiyatnoma radio beele ko wadde musique e wadde dédicace walla radio ko beccal walla ko gotol e laabi ɓamtare soko tawi ko gotol e laabi ɓamtare holno neɗɗo ɓamtorto radio pourquoi yimɓe hewɓe nene mbiya waɗi me radio tan ko yidde kono ala dañal eyyi bon mawɗo Oumar moni foof de e banggue choix muɗum woni e miijo muɗum go miiji kono mboɗo sikki ɗon mboɗo hewno artude hen e nder jewte am fodde les animateurs woni yuɓɓinoɓe ɗen jewte aroɓe e radio ji ɗi kadi sikki ala ene goyto ala ko dañata hen saabu mboɗo sikki guila dow hooram nde garmi e média nde wona nene wona baba wi kam ya e média en kalani noon goɗɗo waɗi poussé kam ya e média ko min suɓani ɗum hooram donc mboɗo sikki neɗɗo o ko suɓani hoore makko yidde makko ina hen kala noon ko jiɗɗa pellitanna ɗum e fannuji ɗiɗon radio sa woni hen aɗa daña hen farteŋaji kewɗi saabu mboɗo heɗorno El Hadji Tidiane ni wiya so tawi a woni radio a woni radio neɗɗo wima a dañata hen haali ko a haali ko wodani kono kadi sa woni radio a wi a wasata hen a haali ko wodani donc ça dépend état choix an e hoorema manam ko cuɓaniɗa hoorema ko so tawi jaaruɗa hen koto banggue moƴƴinde a tawat hen ko moƴƴi ko si kela jaada nde ɗon moƴƴere keeɓa moƴƴere nde kono so tawi jaaruɗa hen kadi koto banggue fannu hande o tan ko beelamma walla mboɗo ela mboɗo weltima yaadi hen ko cuɓiɗa ko ɗum tan woni ko tawata nder firti ko média kala jaɓɓal ngal garduɗa tan aɗa tawa ɗum toon kono noon e banggue radio ji meɗen hande enen so tawi ko enen kalatno au niveau des animateurs ɓe ganduɗa ɓe ko taweteɓe toon ko foti ko wonde koto banggue jertino saabu wonani radio tan to banggue musical walla mbiyen payka gaɓɓulle no kewmini wiide kono foti wonde koto banggue findino hirjino jertino kam e tindo saabu El Hadji Tidiane ne wiranno e banggue nder jewte makko bonnano so tawi haala tindinani findinani jertinani kana haala hay hunde nafani hayso jomum haali walla mbiyen haalani hande o wiyatake yo haal donc enenne mboɗo sikki média ji ɗi koɗi gardi ko koto banggue finninde donc oɗon garo yo jogo d' abord gandal ngal ganduɗa ngal mo wawa ɓeydotorade yimɓe wona andindemo kanko ala yo jaggo o wonde ko anda o yiɗa ɗaɓɓude e ɓen ɓe ganduɗa ɓe tigi ko hettiɗum saabu El Hadji Tidiane mo nanano e nder konngol makko mo wiya waktu fof nde cikkuɗa andi waɗ e hakkille ma ko ñande hen wonida suwa hay hunde saabu gandal fof ngal jiiɗa ma yi gandal ngal dow muɗum donc ɗum saabi o haala ha para uya en kaldani hen gandal saabu fodde ko neɗɗo haalata ko woni keɗiɗomo ene ɓuurma humpiru e gandal e ko gonɗa ko e haalde donc to banggue fannu jewteɗe kam min kam franchement nde garmi e média mi yarani e banggue animation to banggue tan mbiyen welnere saabu nde puɗɗimi wadde émission am gaddarimi ko émission biyeteɗo tinde e daari koye à la fin mboɗo salmina ɗon mo nami kadi sikkila ko mon grand woni Idi Gaye ko kañum puusimi e widemi wat partie technique sa yaari e banggue fannu karallagal sa heeɓi hen seeɗa e on saaha mbaɗa taɓal gongal ɓaydaɗe yiye binde no way wade foof mbaɗa journalisme saabu nde wonno fonctionnalité ji ɗiɗo ɓurde wawde rokkude gartam ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi to banggue partie technique e banggue journalisme animation aɗa wawi fottuɗo en sikkela e gaynako beyi gara tottamo émission o waɗanma sikkela no gaynaka waɗirte walla soɓe jeehi ladde holno ɓe toppitorto ɗiɗo dammiri donc je pense que hen gueɗal foof sikkela a ari e banggue mbadi suuɓo sa suuɓima tan ma waw famde ko aɗa ɓeyditoro yimɓe ne kadi sikkela ken ɓeyditoro e ma ngal ɗon gueɗal somi jaabi